assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. On jii ɗum ɗo henne windi ɗo ko assalamu aleykum, ɗo ko wa rahmatullahi woni ɗo, wa barakatuhu woni ɗo. Assalamu aleykum ko ɗo haaɗi, wa rahmatullahi ko ɗo haaɗi, wa barakatuhu ko ɗo haaɗi. On jii 1 2 3 4. ɗo assalamu ko inde Allah, nani firaɗo e pular jam. Aleykum nanɗo fira e mo ɗon. ɗono kanko o wawi windude ɗo o wawi windude wadde kofa ɗo wonta e mon e mo ɗon e mo ɗon. ɗono ko da o waɗi kofa wonta ɗon. aywa rahmatullahi e yurmede Allah, e yurmede Allah, e yurmede Allah. Wa barakatuhu nani e barke mum, e barke mum. wadde assalamu nani, aleykum nani, wa rahmatullahi nani, wa barakatuhu nani. nanɗo tongi lawol gotol, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ɗum ɗo woni dental diine, dental nani, diine nan lesga, TV nani. saɗa winda ɗum jahata ko YouTube, binda dental diine TV, jiya galle o. ɗo noon ko wonande wiyannoɓe yo mbaɗe hen balle mumen, yo yimɓe tintu paama en cuwa tawa yiide balle garɗe e oɗo numéro. haalama noon laabi kewɗi e lebbi kewɗi hade sikkede mataw ari ha heewi, jowima ha heewi. kala nanɗo kongolam ngol yo andu ɗum, faama ɗum. min mbawi ko haalde e sabbade, kono ko haala ko haalama nanama kam heddi ko jaɓe golle. ko haala ko nanama heddi ko jaɓe golle. kono gandon kam neldaka taw e nder numéro he balle ewnago e dente kaalaɗe ɗe. wiyanoma kala ɗo mbawɗa wonde waɗi hen ballal ma e jinguere ma. ene haale kala windande jangguinade, oɗon jiiya haala ka ene haale hen, oɗon jiiya bindi ɗi ene binde hen. kono on nani heddi ko jaɓon gollon. wiya ko yo waɗ balle moɗon e jinguere moɗon ko enen ndendi jangde nde. so jangde nde arani oɗon namdo min ɗum. so ari jangon deƴƴon ndeƴon welani yoɗani. dendagal wonɓe e dental diine TV, suka hen, mawɗo hen, debbo hen, gorko hen, nanɗo haala yo nan o wadda hen jabde e gollude. yo waddu hen nande e jabde e gollude e jingande galle o, beele mbawen yaarude yeeso. oɗon gandi kam min jeeya courant o, min jeeya wifi o, kadi min jeeya connexion o. kadi oɗon gandi YouTube yoɓani min hay mbuɗu, kadi Facebook yoɓani min hay mbuɗu, WhatsApp yoɓani min hay mbuɗu. ko ɗo noon jangɗele mon ɗe poti rewde yetto on ɗo gonɗon ɗo. ɗum noon ko onon wonɓe hen ɓe
lomtoto YouTube, Facebook, WhatsApp, mbaɗon hen balle mbasen wiide mi ala mi wawa, a ala a wawa, so aremade a janggat de ha mbawa. hewɓe hen ndewi less jangi mbawi dogi gaccidimin e golle amen, ɓe hen janggat ha ganda mbawi corto doka jahalaɓe men. hay wiide a jarama ni heɓata hen, ala ko noon ko haali goɗɗum ɗum noon hoto mbaɗen noon, nanen haala ka, jaɓen haala ka, enen ndendika. ko ɓuuri hen noon hamnade e musde koso jomumen ƴeewete gona ɗon ha dutto e jomumen tan, on saaha noon yimɓe gara ena kaala ko ni o wano, ko ni wano, ni wano, ni wano. hewɓe hen ndewi ɗo enen golla ɗe ɗo golle eɗen daaraɓe, eɗen gondaɓe jamma e ñalawma, kono noon kala deppuɗon ha wirni wattata, min ñallu haalde, kiiɗen haalde, ko ni wonno, ko ni wano. te nde o woni ɗon nde omo haalda e mon jamma e ñalawma, nanon nofloɗon calon wadde no wiyano wiira. ɗum noon wadde erago arte e moɗon, nanon jaɓon numéro mon nanɗon 77 906 14 81. sa waɗi hen tan Allah jiyowo yiima, Allah jaɓowo ma yaɓe. ko Allah gonɗa e gollodirde, aɗa jingana galle o no yaaride yeeso, ko galle jangde. haymo janngani hen o yo wallu jangde nde no yaaride yeeso. hay sa janngani a nani erago ngo, an tigui min gone haaldude, waɗa min hen ballal ma e jinguere ma fodde ko mbawɗa. juuɗe potani wadde mbaɗe hen. komin joom galleji en, komin joom haajuji en, amin gacca haaju amin gaare mon jamma e ñalawma. oɗon gandi kam gila 16 4e mois 2016 faade 16 4e mois 2026 on keeɓi duuɓi sappo oɗon jingane jamma ñalawma. ɗum tan yoni teddugal hakkude amen e monon. wadde gaare dutte teddugal, gaare dutte teddugal. ɓamtare ko yimɓe ko less gonata, cuuta faya dow ɓamto. wadde ɓamten en timmi konu wangu wallodirde e koye men. tawde min gacci haaju, amin gara, amin binda, amin totta on, oɗon janga, oɗon paama, oɗon nawana woɓɓe, ene janga hen, ene paama hen, alhamdulillah. ɗum noon wadde ɗum nafortono ko ballodiren e koye men. ene hanno son pini subaka, kala pinɗo e jogui ko wiyete Wave, Orange Money, numéro he nelde hen, ko ene walla neɗɗo o ñalawma o, kene hutoro e ñalawma he, taw wona ene nodda, wona ene wallikino, wona ene luuka. on tan ganda koye mon tan nannon hen, balle mon, jinguere mon. so ari o tawaɗo subaka law, o waɗa haajuji makko law, o wawa dejjo, o wawa jangguinde, o wawa famminde ha ɓuura wawde famde. ɗum waɗi noon konngol ngol ɗo ko salam nani. assalamu woni jaam. jaam heɓoto noon koye wadde jaam. ko jaam addi en ɗo eɗen golla jaam. eɗen ñaagui joom jaam o noon yo rokku en jaam nder men e boowal men. ndeke noon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ngol ɗo konngol koye nder men soomi yalta e ɗemɗe men, faya e jaatiji, kala jaatiji. ɗum noon enen kadi on mbiyama on fof assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dental Dina TV ene siftina rendo men ballal e oɗo numéro yetto galle o nanne e keese reena gollal men jahawal. ma wonon heeɓa sikkuɓe mataw waɗama hen ha heewi. Allah kam jiyowo o ene yiya, Allah ganduɗo o ene andi, Allah gandinowo o ene andina kala mo andano yo andu no wiyano, no wirano suwa taw waade noon tawo. tawode mbiɗen tawo ene wawi noon waylo hande ñalawma hande fuɗɗo fa yeeso. ɗum ñaguiɗen Allah yo Allah hokku en nande noon e famde, nanirde Allah
e jaɓirde Allah e arirde Allah e waɗirde heen Allah faando ene duusa jangde nde e janngoɓe ɓe taw ɗum to woni haala ka wona goɗɗum. amin jiɗi janginde kono wat sahaa min jaha hamin ganda e koye amen min donka yaade min nodda eerago faade e rendo rendago ɗeɗo golle goy fof nana jaɓa waɗa ene yooɗa waɗa taw haalanaka ni ene yooɗi sabu eɗen gandi neɗɗo wawa jooɗa lewru ha ma ñamani jarani sabu ñamde tongi koye ñalawma he ñalawma o ñaama jamma o ñaama so tawi noon en jiyani kene mbaɗa ɗon en jiyani addoɓe waɗa ɗon en ganat sen gani noon en gaccoyi ɗeɗo golle jaaɗa ha keɓi duuɓi 10 wadde mbi so doole donki yo doole keɓɓo so doole donki yo doole keɓɓo tawde Allah walli en ken dental timmugal hoto jaɓen nane wonde dental men uddi ɗum ko ayare mawde gollal golla ara ha ɗo ronkene feere no yaare so goto fof waɗi seeɗa mum mo jogii o on seeɗa so rendi tan ma won hunde nden hunde waɗe ɗon kono jokkire gollal onon wiyeɓe jokke golle ɓe min mbawa jokkude golle onon mbiya on jarama ɓe de min mbawa wadde koyene jarna on wona mo waɗi ko jaare Allah noon ne yiya goto kala e mon ɗo woni ɗo hoto hay goto wi mi ala mi wawa lewru no woruno mi ala mi wawa nannaki famnaki ma won ñalawma kay mo nañƴa seeɗa mbaɗa hen seeɗana ma wonde dawɗa kay ñalawma o wala seeɗa mbaɗa hen seeɗana tawa ko en nande e famde no ko erago ñalawma hande kadi ganden ciftoren wonde Dental Dina TV waɗi erago laabi limtinɗi wasata sikkuɓe wonde ari ha heewi sikka noon juulata ɗo ardata ɗo ɓuri laabde man kaala ha laaɓa Allah ne hiɗi en Allah ne nanana en sen kaali ɗo ko wona gonga omo andi sen kaali ɗo gonga omo andi wadde paamon kam no wiyano no wirano gila fuɗɗi haalede ha ñalawma hande o gandon kam to Dental Dina TV min jiyani to YouTube min jiyani on paami to Facebook min jiyani taw sabu ala garɗo wiide ko min ko Facebook gommi walla min mbeɗa YouTube mbeɗa toon keɗotomi min yiyani taw mbiɗo ko min ko Facebook gommi heɗade walla min gommi ko Dental Dina gommi mbeɗa heɗo toon ballam nani min jiyani on paami wadde mi yomin nan e kongi mon mbaɗon hen ha gayi noon ndewon e numéro he less assalamu aleykum min kaari gonɗo Facebook walla ko min kaari gonɗo Dental Dina TV walla min kaari gonɗo dental kaariwal mbeɗa jangga toon mi faami toon ko heewi anne gadda alarba ma mbaɗa hen jinggana jangde nde jaren yeeso alo ko en nande e famde e gollude alo ko en nande e famde e gollirde nanirde Allah e jaɓirde Allah e arirde Allah e wadde hen ko an jeeyi mbaɗa ko an jeeyi kollira ko an jeeyi mbaɗa duusuma ko an jeeyi duusugo yo Allah hokku en nande e famde ɗum wonno kadi haala ñalawma hande o nde wonno haɗum aset kadi golle ene puɗɗito kadi haala ala golle ngoodi wadde min kaala noon ɗum ɗo kadi mbatton ɗum e nder gandal moɗon mo andano ɗum anda ganduɗo ɓeytoro gandal ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly kawra Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.